Kode Radio International nangoyɗon diga Abuja lamorde lesdi Nigeria. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, barkame wakkatire nde, barkame fottugo nder taskaram jaminɗi hande. Kode Radio ɗo wadda non taskaramji diga jamdi 8 yanugo jamdi 8 wakkati Nigeria, Nijar, Kamaru e Chadi. Min Muhammad Abubakar Bokos foɗantewol labangal taskaram jaminɗi hande. Amma ko ɗon ha mewton Ibrahim Iromo Dake hanko jodi fassitir habaruji hande. Derɗiraɓe assalamu alaikum, barka meɗen kikkide arandra ɓurduɗi nder habaruji ɗin. Ardiɗo laamu leydi Nigeria Bola Ahmed Tinubu jaɓɓake koɗaku Khalifa mo Tijjaniya mo duniyaru fu e Abuja sare laamu leydi Nigeria. Agal kastaɓe Falasinu ɓe Izzuddin Alkassam andini mayde mawɓe kastaɓe maɓɓe. Leydi Iran mabo Farisa andini wigo tappi goɗɗe piroje kese gamma yaruki piyanɗe nder leydi Israila. Jotta bo sai mo itinon jonde gam nanki no duniyaru ndu nyalliri. Ardiɗo laamu leydi Nigeria Bola Ahmed Tinubu jaɓɓake koɗaku Khalifa mo Tijjaniya mo duniyaru fu Sheikh Mahi Sheikh Ibrahim Inyas e sare laamu nde Aso Bila. Habe jumɓidi nder julirde fada laamu leydi ndin Aso Bila ha Abuja. Nder ɗoftuɓe Sheikh Mahi Sheikh Ibrahim Inyas hauti Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi e woɓɓe mawɓe nder ɓiɓɓe Sheikh Dahiru Bauchi e tokkuɓe caltuka Tijjaniya e Nigeria. Nder asawere salinde ni Sheikh Mahi Sheikh Ibrahim Inyas yaltiri mobde maulidi nde seyo danyuki Sheikh Ibrahim Inyas waɗande to wuro Bauchi les ardugal Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wonga motawa koccowa nebbam petorjam fetti e diwal Jigawa. Hukumawa polis en diwal Jigawa laɓɓini kubarwol ngol. Tankawa nebbam petorjam ɗam futti wakkatire ko nga lowata nebbam petorjam ɗam to wonde sare nebbam to dutse diwal Jigawa ngal fajirare hande maunde. Bolwano itana polis en diwal Jigawa Sifi Shihu Adamu laɓɓini fe'ango kubarwol ngol to o wi lamar kan wangi to sare nebban cakkato dow lawol Kiyawa wongol e wuro dutse dow lawol Kiyawa bano hello mato tiral turos rediyo hokki habaru. Nder ɗe balɗe ni ɗum yida e musiba fettuki motaji cippoji nebbam petorjam malla tankaji koccayɗi petorjam e Nigeria. Fettol ɓurdungol nyidduki kangol woni fe'ungol e diwal Neja kalkungol yonki yimɓe ko hewti temerre go'o nder asawere salinde. To toni on woytu habaruji ɗi ɗo warana on iga Kode Radio International Abuja. On mbawai heditaki min ha Facebook Kode Radio hautande e channel YouTube amin Kode TV. Nden bo on mbawai heditaki kubaruji amin e taskaramji kala nde giɗɗum fu ha channel Telegram amin www.t.me/Kode Radio. Agal kastaɓe Falasinu ɓe Izzuddin Alkassam ɓe Hamas andini mayde mawɗo kastaɗo agal ngal Mohammed Abu Khaled Dey hautande e woɓɓe mawɓe kastaɓe dental ngal wakkatire ko o haalata nder widiyo gonɗum
burtinaɗum dow lawol cakol kubaruji konyanko'en soja'en alkassam ɓen. Bolwanowo itana agal ngal Abu Ubaida wi'i iɓe andina kala ummatore i wamboɓe ɓawo dimu i jinniɓe darnde ɓe duniyaru ɓe shahada mawɓe kastaɓe kawtal amin ɓe agal konyanko'en alkassam brigade wakkatire habre i waiwaiɓe. Horejo majalisaru mobgal lesɗe windere UN Antonio Guterres noddi ɗum yawa wurtinki baccoy pamaroy 2007 koy Israila nawni nder konu ɗum Israila waɗi lebbi 15 i sammina hite dow wuro Gaza. Guterres on waɗi noddandu ndum wakkatire ko o yidata i woɓɓe lokotorɓe Amurka nayo kuɓe to Gaza. Leydi Farisa mabo Iran andini wigo gollirde rento leydi ndin hakkiti piroje konu ɗe ngala lanyowo tappol arash ɗiɗi ɗe leydi ndin tappi gam yaruki piyanɗe dow Israila nder atisaye malla fijo elto soji en ɗum agal konyanko'en soja en leydi Iran waɗata nder balɗe ɗe'e gam sembiɗinki rento leydi ndin i waɗuki fondo balmi i piroje konu ɗe leydi ndin tappi. Ɓe mburtini piroje ɗen ɗe ɓe andini wi'uki ɗe tappama gam yaruki kippe dow Israila. Piroje tappol arash no wawai hewta woɗɗoral malla daika kilomitaji 2,000 ko waɗi ɗum ɓurdi piroje konu Iran luttuɗe e maɗe lesɗe duniyaru andaɗe. Kerol kubaruji amin ɗi jemmare nde wonɗon dow darnde surguɗoyan imoɗon Muhammad Abubakar Bokos sey luttuɓe sobiraɓe kugal amɓe kode Radio International Abuja. To Ibrahim Iromo dake a yettama. Miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji kode Radio International ha kilohas 1765 daidai jamdi 8 yahango 8 ereta jamma agogo Nigeria Kamaru Niger enanta Chadi non bo jamdi 7 yahango 7 ereta agogo UTC. Joni bo sai wazu jumɓare enanta Modibbo Abubakar Malam Abubakar Modibbo Hamma Adama Jada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sakiraɓe bandiraɓe on fu miɗo silmina dow mon be silminago ko islama miɗo hofna on miɗo welana en khairu. Alhamdulillah en getti Allah ande bo Allah hawti en ha nyalawmare wamde tilimde teddunde barkantere nyalawmare jumɓare en kawti ha asawere men nde en bowi no kala hawtogo kala asawere fo ha wa'azu dina ɗum en gaɗata kala fajiri jumɓare fo. To alhamdulillah en getti Allah miɗo hokka jamare muñal mi heɓa waɗi lawgo fajiri ha dede jotta en keɓata waɗugo wa'azuji mum. To alhamdulillah en gettiri ɗum Allah harande en mbi ɗum nyalawmare jumɓare go'o lewru Sha'bana lewru jeetataɓo ha nder lebbi islama tande 1446 hijira annabijo men sallallahu alaihi wasallam daga Makka yahki Madina ɓe wato 31 lewru aranderu tande 2024 ɗum masihiya. Alhamdulillahi jumɓare hayre on ragarere ha lewru wato January wato 2025 ɗo hayre on jumɓare 5 ragarere en bolwino ɗum ha asawere sali ɗo
january mara jumɓaje joyi modiɓɓe fala ko wi daga duuɓi 350 ko sali wani hitande 1175 meta sai hikka 2025 metata bo sai 2875 mana dow duuɓi 850 to Allah hokki jamu be jutal balɗe to en juli jumɓare men ragarere en timmini jango go'o lewru february asawe enen bo ɗiɗi lewru dedei shaban to alhamdulillah dedei lewru shaban ɗum lewru teddundu marndu barka marndu daraja lewru nder lebbi islama mawɗi tedduɗi ɗi Allah bolwi haala wato dedei ɗum julɓe Allah lornana hakkilo dow maji annabijo men Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o wolwi dow maji ha hadisewol o holli tilmendam ngam nde o ƴamama ko waɗi aɗa suuma lewru shaban wato o wi nduɗon hakkunde lebbi mawɗi ɗiɗi rajab be shahrullahil haram be ramadana shahrul dedei mari laylatul qadiri holli lewru shabana ma ɗo mari teddenga be daraja iri je ramadan be rajabul fardi mari to kanjum waɗi hayro ma ɗum lewru on ndu en ɓeddata himma lewru on ndu en ɓeddata tiiɗal lewru on ndu en ndewata Allah ngam to ndu dari jiyaɓe Allah ɗo huwa kuuɗe ɗuɗɗum no mbawan ha nder maaro jiyaɓe Allah darata wo'ina jangol maɓɓe alqur'ani ngam lewru suumaye shahru ramadan allazi unzila fi alqur'an kanjum waɗi ha modiɓɓe sira ɓeɗo wiya ndu e wano shahrul qur'an asahir lewru qur'anu mana sahabo en be jiyaɓe Allah ha lewru ɗo ɓe wo'itinta durso maɓɓe ha lewru ɗo ɓe timata tafsiruji maɓɓe ha ɗon ɓe timata ko ɓe tafsirta be ko ɓe jangata tahajjudu be qiyamul layli be tarawihi ha lewru sumaye mana daga jotta qur'anu taskete modi ɓe waɗani misalu layha waɗi a hawti layhaji man nayi fu nda ngelo ba a lojay nda ngari mawdi a hirsay nda jawdiri nda mbe'a none an amuway pat a hawti sai a welnay laɓi a taskay laɓi ha fajiri sallikere a wari a laɓa gordo hani no hurata huwata a sende a taski layhaji nayi sai a taska bo laɓe belɗe ngam ɗe kuwaɗe layha ɗe ɓolta ɗe timmina ko ɗume a waɗa sadaka a sendana julɓe Allah be majum to nonnon misalu may na goni sai lewru qur'anu tan o nangata ngal ba a'a ɗiggitina ngal daga jotta jangita ngal wa lorna durso lor tima tafsiru hikimaji be fasaha ko nafata julɓe Allah tafsiru ha lewru sumaye ngam julɓe Allah ɗo mari haja waso ramadana nder lewru qur'anu hakkiloji yimɓe pat hota dow qur'anu ko Allah umri ɓe huwa ko Allah haɗi ɓe acca to ha ɗon modi ɓe fassirantaɓe ngal ɓe lowa hikimaji be hadiseji be qissaji be wa'azuji ko nafata ɓiɓɓe adama en wo'inana ɓe jahargal maɓɓe dina woɗa duniyaru woɗa alakhira woɗa to non on ko ɓe giɗi sai daga lewru ɗo ɗum fuɗɗata taskaram qur'anu e nden bo ha lewru may ba sahaba en annabi sallallahu alaihi wasallam wallidirta ha maru ɓe ittata ɗume ɓe ittata zakka mano zakka maɓɓe ha lewru shabana ɗo ko waɗi ngam ɓe hokka famɗa sembe en taskira sumaye famɗa sembe en sumaye ha yotta tawra ɓe saɗirma to marɓe jawdi itti hokki jotta ko moye taskan sumaye taskan nyamdu taskan bayrari taskan ko ɗume lewru sumaye to wari bo ɗo kan na zakka ba ɗo ka sadakaji ngam en tawi hadise annabijo sallam o shahiɗo shahu annabijo sallam o ɓuri iyende sahugo wato ni on woni yake majum ajwadu khalqillahi ko Allah tagi pat wala ko annabijo sahu amma shahu mako oɗo sowa ɗum cowi nder lewru sumaye to o yetti sappo ragareje ɗo kam wane iyende waabilire no telinta nonnon shahu mako ha o ɓura iyende waabilire rufugo nonnon rufirta shahu to kanjum waɗi enen bo en ɗo yakta annabijo sallam sumaye en gaɗa e sadakaji en moƴƴe sappo ragareje bo en yaaka gikkol annabijo sallam en moƴƴana julɓe Allah en gaɗa alkhairiji en sar julɓe Allah ngam ɗume Allah sowan kuuɗe cowi ɗuɗɗi ha lewru sumaye to ɓi adama waɗi Allah sowa 17 to a ɓeddi ikhlasu 700 ujune 7 Allah sowa daga ujune 7 ha warta million 7 daga million 7 wato milliard 7 billion 7 kenan daga billion 7 quadrillion 7 daga quadrillion 7 ha trillion 7 quadrillion 7 ila dafin mudafa Allah sowanta en de gorgodo ikhlasu ma be laɓɓinki ma ɓernde huwa ngam Allah iri shahu annabijo sallallahu alaihi wasallam tindini ɓe Allah sigata danki al arshi o wi
بي آدم أن رجل يتصدق حتى لا يعلم شماله ما ينفق يمينه goɗɗo on ittowo ceede hokka ha jungo nano anda ko nyama hokki mana to a ittan hawta nano lima a ɗofa haɓɓere ceede a lima jungo nyamo lima to ɓi adama ɗo lima jungo nyamo lima dedei be nano anda fo wodi ko lutti ittan moƴƴa hokka tan ha jungo nano anda ko nyamo hokki to ɗo kanjum on woni dedei ko ɓe yiɗi en ngaɗa iri ɗon woni ko ɓe yiɗi dedei en ngaɗa ha lewru sumai to kanjum waɗi en taska kuuɗe khairu en tasko ibada ko waɗete ha nder lewru sumai ɗo ngam en heɓa khairuji e barkaji ko woni ha lewru nduɗo ɗo barkirantewu lewru annabijo men muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ngam ɗum lewru mako lebbi tati mawɗi ha islama shahrullahi rajab shahrullahi sha'bana shahru muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam ramadanu shahru ummati rasuli sallallahu alaihi wasallam ko waɗi ngam Allah waɗanimo kujeji tilimɗi ha lewru ɗo ko waɗi ɓe vi sha'bana lewru ndu dari hande ɗo en mbi hayro bo ndu ɗo mari jum'aje 5 bana en boli asawere sali ɗo en jumɓe harandere en jumɓan ɗiɗaɓre tataɓre nayaɓre joyaɓre mai wurtan 29 to en jumɓi en waɗi zikri jumɓare en timmini en laari hirna lewru darini fajiri asawe en findi be lewru sumaye to ndu hebbinayi bo to en gi'ayi bo en hebbinan ñalɗe 30 ñande alal en finata go'o lewru sumaye ngam hadisul nabijo men sallallahu alaihi wasallam hala qissa be ummahatul mu'minina ko o wi lewru ñalɗe 29 ko 30 to ngam majum ko en taskanayi daga 29 darɗe arande to ndu yi'akani en koti 30 en huri hadisol fa akmilu iddatago en timminan limgal se 30 lewru shabana to ni on woni yake majum to en mbi ko waɗi ɓe wi ɗum lewru ɗo ɗum lewru khairu kañum waɗi ɓe wiyata ndu shabanu ay sha'a wa bana ɗum lewru khairuji e barkaji ɗuɗɗi ko woni ha maro to ngam majum nde ndu yalti fuu en numtan ñalɗe Allah ko woni ha maro ha nder lewru shabana ɗo ayyamullahi ɗon ayyamullahi bo ñalɗe ɗe en numtinta ummatore Allah wi alqur'ani wa zakkirhum bi ayyamillahi numtinɓe ɓe ñalɗe Allah to ñalɗe Allah ɗo ha nder lewru shabana ɗo nden bo ko fe'i nder majum ɗum hawadisu on tarihiya ɗum numtina julɓe Allah hakkilo maɓɓe hotana ha lewru barkiranteru hotana khairuji ko woni ha maru ɗo en keɓi en kawti ummatore be tariha islama maɓɓe en kawti ummatore be tariha annabijo maɓɓe muhammadu sallallahu alaihi wasallam en gecca gikkuji mako ɓe giɗamo ɓe tokka lawol mako ɓe tokka sunna mako ɓe heɓa khairuji duniyaru be lahira to waɗugo himmaji baniɗo ɗo ɓedda himma ɓedda tiɗal ha wato famna himɓe ɗo ɗum wodi muhimmanci Allah woli ɗum ha alqur'ani inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid to kanji waɗi ɓe giɗi ɓe yeccana en ɗume on kayefaji ɗume on ñalɗe Allah ɗume on hawadisul islamiyya ko fe'i ha nder lewru shabana barkiranteru ɗo ngam himɓe wasitora be mai naftira be majum lorta tariha be majum minti 9 waɗi ha en dilla leppol men ɗiɗaɓol. To Mala Abubakar Modibbo Hamma Adama Jada a yettama e wasu jumɓare. keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere ngam ta on daɗe. Joni bonda taskaram duniyaru siyasa. Heɗitoɓe assalamu alaikum barka men e wakkatire nde sannu men bo e fottugo nder taskaram duniyaru siyasa taskaram garano joni e gasare radio kode international wonde gallol Abuja lamorde Nigeria. Taskaram duniyaru siyasa ni taskaram on ka wowi waddango on ko larani siyasa ina hakke ɓi adama ina ko larani rento iga nokkuje fere nder taskaram duniyaru siyasa ɗam hande en lartan dabare mobgal fere waɗata andirangu Initiative for Educating Nigerian Muslim Pilgrim wato mobgal ɗam findinta ena famtinta hijjatoɓe fulɓe ha Nigeria nonno kuuɗe hijju handi latte nder dabare ɗe habdinta ngam nyigoɓe wo'ini ton tokki amin nder taskaram duniyaru siyasa hande o nanan nonno mobgal ngal yilli diwal Taraba
ena jawabuji ɓe waɗi hakkunde ardiɓe mobgal ngal ha diwal Taraba e ma Nigeria fuu. Abubakar Sa'ad Ganye be wallinde wakilijo kode Radio International mo diwal Taraba Abdurrahman Giɗaɗo Jarumi wiyata on keɗite jam. Madalla bono mi andini on iga maɓɓittiggo taskaram ngal ni mobgal ngal andirangu Initiative for Educating Nigerian Muslim Pilgrim wato mobgal ɗam findinta ena famtinta hijjatoɓe fulɓe. Mobgal on ngal tigga ngam yigo nonno wo'itinta kuuɗe hijju hakkunde leñol fulɓe lattake to laari nder yahoɓe hijju ha Nigeria leñol fulɓe ɗo mari ukke ɗuɗɗi nder yahoɓe hijju ha Nigeria. nden fahin woodi bo fi feere em heɓata dow nonno kuuɗe hijju dogginte hakkunde leñol fulɓe lattake woodi ko famtinaka dow yahoɓe hijju hakkunde leñol fulɓe. Ngam majum waɗi nder jawabu mako wakkati o yilli diwal Taraba mo dibbo Haruna Usman o latti jagorɗo mobgal ngal ha Nigeria o famtini dalilaji maɓɓe ko waɗi ɓe tiggi mobgal ngal. Sarde ko ɗum min jooɗi Saudi Arabia ɗum mi fuɗɗi ndu'uyaadu ndaru mi gimin hulɓe kuudata kuugal hiccu be mi hanayi un alda fulɓe ni hani un rara lawol noy un andirta hulɓe kuugal hiccu hulɓe hamɓe ɓuri ɗuɗugo. Nde mi warti daga ɗon mi nangi kuugal ngal mi fuɗɗingal taw ha jaha ñannan imi jooɗi sera ɗerewol gayyata daga kotu hanƴi tati ɗum kotu waddoy ɗum kotu waddoy ɗum waddoy Kenya ɗum waddi hande ɗum waddi bo jango kamma kotuji feere feere koye wayi mi waddoy wondu yaadu sankitayndu kawtayndu hawre ndu ko ɗum alindu ndu dilli lesdi Nigeria to ɗum wanginayi hawre ummatore gaɗa ko warwartirgo ɓe janginayɓe hijjoɓe ɓe santa nagin ko ɗume gin ko hokkata ɓe daga pilgrim ɗum jaha bo kamma eɓe andi fulɓe hamɓe ɓuri ɗuɗugo e jahare Bauchi joɓoyɓe ceede jaha kuuɗe hiccu bo kamma bo ha ɓe janginta ɓe ko deke onon ɗo to ɗum wi ha ɓe mo julata onon ko goni janginayɓe to santaji to janginta hijjoɓe hamɓe de ɓe nani ndu yaadu hamɓe jehi kotu sabo e ɗume bo eɓe goodi gonga ɗi a nder suudu maɗa a rumi nduɓi 10 ko 12 ko 13 sey goɗɗo wara wiya hande no wurtinte gonɗo wuro nastango jooɗo hay to sembe muɗum timmine ko to sen gimi ɗereji ɗin raako ɗum wi sey ɗum wari ɗum kotu hande ɗum jango ɗum gaɗa jango ummi mi jami tata sey bimi alƙalijo to jotta mi huudi ayare qur'ana bine to ɗum lilata annabijo fuu ɗum raray nanayɗo ɗengal nden ɗum ummatore sey ɗum turomo ɗum turata ko mo nanta ɗengal nden ɗum ummatore وما أرسلنا من رسول يودي على رمين دوكو إلا ماذا لا بلسان قومه lattake kala yaadu ɗum mari nasaraku fuu ɗo heddi enanta ɓillaje tageɓe feere feere ngam majum on waɗi jagorɗo mobgal ngal mo diwal Taraba mo dibbo Umar Aliyu Baraya o famtini jagorɗo mo lesdi Nigeria dow yaadu maɓɓe ha diwal Taraba heɓi toɓɓanego barka tageɓe feere feere seni ɓe ɓeddanti ɗugo ngam yigo nasaraku mobgal ngal ha diwal Taraba be wallinde leñol fulɓe enanta ardiɓe. Jahal initiative ha ɗo jaha Taraba bana ni latori e nasaraku heɓa fuu matsalaji bo e tokko nasarakuji keɓaɗi. Jahal initiative ha ɗo jaha Taraba heɓi toɓɓanego barka e laale marhabin daga none jaburuji faddol jaha. Gotel office wa commissioner jo taadiɓe CP ɗiɗi office taadiɓe andiraɓe civil defense tati
office taadiɓe limse daneje DSS. nayi hoore en arɗaɓe fulɓe jaha yaranaɓe gilla feere feere. Initiative for Educating Nigeria Fulani Muslim Pilgrim e ɗo jaha Taraba heɓi memego e juuɗe ɗe barka daga mo Allah ɓangi daraja muɗum laamiɗo muri Alhaji Abanjida Tafiɗa. Nder nasaraku mana keɓaɗi barkama modiɓɓe am worɓe e rewɓe ha ɗo jaha Taraba ɗum saɗi masin keɓa bana maɓɓe e muñal cuusam tiinare himmiɗinare ɗowtare e leddi Nigeria ka fadal. Mi yetti modiɓe am ko ɗuuɗa. lattake mobgal ngal ummini kuɗe maɓɓe titan wakkati ɗo lutti lebbiji seɗɗa ɗum fuɗɗa kuɗe hijju. ngam majum waɗi jagorɗo mobgal ngal mo waylankiri Taraba barista Embi Mustapha o noddi derɗiraɓe wonɓe nder mobgal ngal enanta leñol fulɓe fuu ɗo handi tiiɗa nden bo tiina ngam yigoɓe wurtini taskaramji handi waɗen hidde ko fuɗɗam kuuɗe hijju. lattake kuuɗe hijju kanjum on mangol nde dalila tiggugo mobgal ngal. En focus main focus hala hijju on, amma hijju to Allah jaɓata hijju daga hamo anda ko watta wala. So ngam min wala time ma, we have no time. Hani what outlining program of events on da ko min watta achieving this month jotta min do Rajab wodi Sha'ban wodi Ramadan Zulqa'dah Zulhajj bako Muharram ko another year. What are we going to achieve between now and what are certain targets? These are the things that we want to achieve in the next 2-3 months, and we must stand on our feet to achieve it. And dara wallahi in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Now and ya jutta ba wala ko en marin to en habbi an nedo en biyen wada wallahi en wada wala ko hadata men wadugo. Then book, like I said, ta yawrun horema ta yaw sakirawo ma ko bandirawo ma wallahi kowa hosu kowa wawan wada. kanko ma nder jawabu mako jagorɗo wakkere rewɓe ha mobgal ngal andiraɗo Aisha Arɗo Gaji o noddi derɗiraɓe dow hawta hoore ngam yigo nasaraku yaadu ndu. lattake to hoore hawti wala ko saldorta himɓe. to jomirawo Allah ɗo wi'a wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ko mi wiyata kenan ɗum pat ko ɓe mbi ɗum wasu ɓe gekin en kawte en joge ku'en ta en jofe ɗum kuugal Allah ɗum kuugal dina ɗum ko nafata en duniya e lahira. to useni kala mo accino ndu yaadu fu useni o warta o debbo na o gorko o warta kawten jogoɗen garten buwilli haɓɓirde woore ko nafata en duniya e lahira ndare jagganoɗen dina kuwenen islama meɗen ngam keɓen lahira meɗen wooɗa. to en sali en acci sheɗan silli ko'e meɗen to fa en jahay lahira en ngala riba. ngam majum dole on andi ko en gatta kuugal dina ko ɓi adama watta pat sheɗanu ɗon tokki e ɓaawo. jonta ɗo kuugal aljanna dama annabijo sallallahu ta'ala alayhi wa sallam oɗon mbiya ɗum taarike saare aljanna be ko ɓerɗe ɓiɓɓe adama en gani, ɗum taarake hiite be ko ɓernde ɓiɓɓe adama en giɗi. laaru joni nde ɗum kuugal dina ɗum kuugal aljanna. to amma hande to en mbino hunde feere ɗum waɗay hande a yi'e jamare no hawtata. to amma andi kuugal islama kuugal aljanna si a tawa himɓe famɗi to no ɗum famɗiri fu to ɗum huway ko ɗum himɓe tato ɓe mbi e ƙongiya ɓe kuway to ɗum huway fi sabillahi ɗum huway. to ngam may en kawte kuwen ko nafata en duniya men e lahira meɗen. kanko mata bangeje mako Hajja Zainab Khairul Umma mo latti wakilijo nder mobgal ngal andirangu Initiative for Educating Nigerian Muslim Fulani Pilgrim o andini wi'i ɓawo kuɗe hijju fahin wodi kugal manga woni yeso leñol fulɓe. lettake wodi ko lutti ɓe famtinayi leñol fulɓe wonɓe nder ladde hako larani diina islama. kugal hijju ka na petel na sai mu Allah hokki bawɗe na kowa ha nder pullo yahata makka ay hunde nde sai to hiiti fa nde woore ko na non to kuuɗe mawɗe ko min mari ha nder ladde ɗo pullo jangay bana no malama wi pullo anda Allah pullo anda no fuɗɗirta waɗugo ibada lamgal to kanju waɗi ɓikkoy fu umma ha nder. haragare jagorɗo mobgal ngal mo lesdi Nigeria Modibbo Haruna Musa o noddi derɗiraɓe mako ɓe latti nder yaadu ndu ha diwal Taraba do ɓe taskina yigo jaraboje tageɓe feere-feere. lettake kuugal mangol ɓe hoosi bo kuugal on ɗam mari nasaraku ha yeeso. to ko kollaymi on ɗo onon joni e Taraba daga rowani
bukati mi wara Taraba jomiro hukuntaki sai jotta andon cewa onon ma on keɓay ko ɗum wi'ata jarabawaji feere ɗo to on siku way kawai onon ma on nattay kugal ngal non kawai a'a to dole andon ɗin ɗon jarabawaji ɗi ɗon gara dow moɗon ɗi ngarirowa fuuna ɗi ngarira hirna ɗi ngarira wayla ɗi ngarira fombina to on siku way non kawai ɗum dillirta ɗum wawai wanguki amma shiryoɗon andon cewa anda belɗum iɗon shaɗɗum iɗon to no e gatton shiryanoɗon belɗum ɗum shiryanoɗon shaɗɗum ɗum dole sai to on kawti ɗum ɗum nden nan ardinon muñal kama no mbimi on tina on ardini muñal ɗum yahatako ɗiɗamum sai gonga tina ɗum ardini gonga hunde nde nde yahatako nden nan sai tataɓum sai ɗum ardina yiggo hakkunde e yiɗiyan to ndu yaadu e mi joɗe jam nder ladde e gelle am fula bahaba kawte hoore mum wurrogo laddugo jinnum made to heɗitoɓe fuya fuuɗo min gaddi ragare taskaram duniyar siyasa hande e bo asawere warore to Allah yaari on en garanan on be taskaram kere kesum jotta kam dow darnde sobirawo kuɗe am modi wal Taraba Abdourahmane giɗaɗo jarumi Aboubacar Sa'ad Ganye wiyata on kayte luttuɗi taskaramji kode radio international ba a raba fulata shi da Hausa Hausa fulani dai dangin juna mu haɗa kai shi ne daidai Hausa fulani dai kar da mu manta dai To non keɗitake taskaram duniyaru siyasa diga ɗo suudu radio kode radio international jonta bo nda taskaram faamu dina hawtade Modibbo Musa Aljayi miɗon no yewta en ko larani haala semtende ɓi adamajo ɗo ko jooɗi fuu handi o mara semtende kam miɗon no wolwana en dow ko larani haala semtende nane woodi hadise ol ɗon ngol imamul Bukhari filli ha sahihure maako imamul Bukhari o tugni hadise ol ɗo do Abu Hurairata radiyallahu anhu wa ardahu an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala rasulullahi صلى الله عليه وآله وسلم الحياء من الإيمان أخرجه البخاري في صحيحه النبي صلى الله عليه وآله وسلم صحابه جماعة قدون ويتيدو أبو هريرة رضي الله عنه أبو هريرة وي النبي صلى الله عليه وآله وسلم وي الحياء من الإيمان semtende ɗo ɗon nder imanako goɗɗo o mara semtende o semta jawmiko ta o yedda mo o semta Allah ceniɗo o rewa mo semtende ɗon nder imanako amma hande en ɗon lara no derke men woni daga nder bernol Garwa ha en goni ha ɗo ha dilli Marwa dilli Gamdere ɗo dilli Bertois dilli Yaounde dilli Douala en ɗon lara derɗiraɓe meɗen wato ɓiɓɓe meɗen dewerɗiraɓe meɗen lattuɓe julɓe ɗo woɓɓe maɓɓe nde derken ɗo hande semtende sotti a ya a tawa mathalan derkejo oɗo foɗa taba ɗum Allah on o yeddata to o semtino jawmi ko ɗo o foɗata taba nden ɓiɓɓe adama bo o semtataɓe fayi semtende sotti a ya a tawa ɓiɗɗo gorko ɗo nangi jungo ɓiɗɗo debbo ɓe ɗo gancida nder fattude wartima kayum ɗo himɓe diwtorta samma to a ƴami mo ɗo o wiyama aa na imana ko ɗo ha ɓernde ɗume woni ha ɓernde ma yiɗi fewgo himɓe yeccu yimɓe ko woni ha ɓernde ma feere a tawa ɓiɗɗo debbo ɗo tokkidiri be buuɗaje be dakaje a tawa ni semtata tan semtata ɗo ni semtata islama bo holli en ba Abu Huraira radiyallahu an
o wi en annabijo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wi alhaya'u min al iman, semtende ɗon nder imanaku. To goɗɗo wima o semtata ɗo o wala iman on, to ni goɗɗo wima o semtata ɗo iman ɗo wala on. Amma to ni o wodi iman o maran semtende, hande ɗo ndara derɗiraɓe meɗen, ɓiɓɓe meɗen, derke en ɗo, rewɓe e worɓe, soyde semtende on jooɗi ha gite yimɓe, semtata tan, yeddan Allah, ƴaɓɓa keeri Allah, semtata sam. Feere a tawa ɓiɗɗo debbo o julɗo, a tawa ɗo dardi veddakare, ɓe ɗo hubbindiri, ɓe ɗo pijida, ɓe ɗon noy wato je jo'ina diwtora haala man ɗo sotti bana Allah bo ƴamataɓe. A tawa ɓiɗɗo gorko bo banni, o marta semtende, sey to Allah waɗani mo iman, Allah risku en iman. To en boli bani goɗɗo Cheikh Musa Aljayi ha Garwa o wini hadithol annabijo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam na kongol Cheikh Musa Aljayi. Annabijo on wi sallallahu alayhi wa sallam kama akhraja al-Bukhari fi sahihihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الحياء من الإيمان. semtende ɗo ɗon nder imanako, semtende ɗon nder imanako. To Allah cenɗo risku en semtende, Allah cenɗo ɓesdana en bo en latta marɓe haya'u, ɗo torotoɗen Allah ceniɗo, e Allah wo'inu ɓerɗe men e ɓerɗe derke en meɗen, worɓe e rewɓe, Allah cenɗo ɓoosu en, tokkin on laawol, tokkina en laawol lamgol ɓoosingol, idina sirat al mustaqim. Deweɗirawo moɗon Cheikh Musa Aljayi Garwa ɗo hofna on daga fattude bibemire nder berniol Garwa, wuro tawetengo nder lesdi Cameroon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To Modibbo Musa Aljayi a yettama. Jonta bo nda taskaram Arafai Fulfulde. Laawol gandal e needi oleltal. Tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde on calminama. Bisimilla mon e taskara men lawol gandal e needi. Gandi nder dunde Afrique leyɗe kewɗe ina ngakka e hitande kono tolno e hitande timmude jangde sabu woppere golle jangoɓe walla janginoɓe. Holko nde woppere golle jangoɓe janginoɓe battinta ngam hebde hen ko laaɓi ma en jaɓɓa Siley Gorbal Sy gardiɗo fedde jangde wonande yimɓe fof e nder Sénégal kono kadi tawaɗo e syndicat janginoɓe Sénégal. Bisimilla mon e yewtere men. Siley Gorbal Sy mi salminima. Mi salmitimama. No mbiruɗen ni nane wonde toɓɓere men hande ina yewti e alhaali dartingol golle ɓe janginoɓe e jangoɓe. De holko firti dartinde golle? Laamu ngu kañum jogii kala ko ene rewna laawol yeeso e nawra yeeso kala ko faati eɓɓooje leydi haa tenki noon e jangde. Noon kamɓe ɓe dilloɓe jangde ɓe ko wayno janginoɓe walla jangoɓe sahaa e sahaa fof kaldaɗe laamu ngu wonde eɓe moffa juuɗe maɓɓe mbele ɓe deƴƴina ɗum kolle ɗe mbaɗata haa laamu ngu watta maɓɓe hakkille safranaɓe caɗele maɓɓe ɗe ɓe namdi ɗe. Hade men jokkude yewtere men jaɓɓoɗen ɗo Ahmad Tidiane Balde embo accani en yiyande makko e holko woppere golle janginoɓe e jangoɓe battinta. Haray ko Balde Amadou Tidja, directeur général groupe scolaire Garaya 2 Matoto. E ko wiyete grève kon fi ka nokku ka duɗe ɗum ka lekkolji grève ono mari ella molanaɗo ka bange fayɓe ɓe surtout ɓayru e nder ko jangete hitande nden kon koko eɓɓa e ñalaɗe ɗen ko kontaɗe. Donc si tawi woni ɓe jangali hara nden ñalande ɗon ko bende remplace ye yeeso. Donc ko wiyete ko murtaldu alda e nafoore fe fayɓe moƴƴanaɓe few. Siley Gorbal Sy anani oɗo ko haali ko mbela aɗa yaadi nde ɗo yiyande? Eyi mboɗo yaadi hen no feewi sabu o haali o wi ko jangete ko heɓɓa ko jangete ko heɓɓa firti ko min mbiyata e nder tubankore quantum horaire ko quantum horaire woni ko foti jangede e nder ñalawma foti jangede e nder yontere ko foti jangede e nder hitande année scolaire o ɗum ɗon noon so grève aji ɗi mbaɗi no wiiri ni ma won ko heewi ko ŋatte e ko jangete ko e ko quantum horaire o woni ko foti jangede ko heɓɓa ko foti jangede ko eyi minen mboɗo yaadi e makko e ngoɗon nde ɗon yiyande ɗum tagi minen coalition amen
éducation pour tous momin gardi ɗo e Sénégal darima ɗiɗo duuɓi fof e haɓanade ɗiɗon grève aji e nder leydi Sénégal amin jani e ko wiyete goomu biyeteɗo comité national dialogue social secteur éducation kala ko fati o ina doga jam e nder jangde he pour wasa grève aji mbasa wadde hakkunde syndicat ji ɗi ha tengti ɗum e gouvernement o ko hen min dogata jamma e ñalawma par ce que hamin gandi so grève aji ɗin mbaɗa tan jangde nde min jiiɗi éducation pour tous kadi wonata te kadi qualité éducation momin jiiɗi o kadi wawata wonde e nder jangde nde caggal ne laamu Sénégal e syndicat ji jangguinoɓe ciifi e hurande ujunnaji ɗiɗi e nogase ɗiɗi 2022 accord protocole d' accord ko yowiti e nanodiral mabɓe e mbaɗi goomu biyetengu comité de suivi goomu rewindu kala ko fati e ko signé no hakkunde gouvernement o e syndicat jangguinoɓe minen hamin jeeya oɗon goomu saha e saha fof ni hay ɗiɗo autorité ji joni arɓe hamin namdoɓe yoɓe jooɗo e jangguinoɓe beele jangde nde ene yaaro ɗiɗirani ni kadi grève aji mbasa wadde kalen haala jangguinoɓe ɓe ina teska yogo walla ko ɓuuri heewen nanede walla hollirede e koɓe goytoto haaɓe dartina golle mabɓe jawdi ina jeeya hen eyyi banggue jawdi ene jeeya hen sa ƴeewi ni ko comité protocole d' accord mo mbiyanmami kifanoɗo e 2022 o laamu Sénégal yawtugu ngu woni gouvernement sortant o ɓeydininaɓe ko waɗi fayida ko semori e nder joɓɗele mabɓe kamɓe jangguinoɓe ko ɗum tagui joni ko ɗiɗo duuɓi wona e nduɗo ndeɓe hitande koɓe goyata wona haɓere jobde haɓere jawdi ɓe ɓuuri waytade ko fate enseignant ji biyeteɗe décisionnaire ɓo pour ɓe ƴeewa est ce que laamu ngu ƴeewto statut ji men janggo e jaam taw so toɓoyi retraite taw dari ha caɗele ɓen ƴeewa holno natira e fonction publique joni ɗum ɗon ɓuuri wawde waytade e ɗiɗo kadi e jangguinoɓe ene ŋakkiri ni beele kadi jangguinoɓe ene ƴette pour laamu ngu wawa jangde wawa yaadu no yiɗirani aɗa haala ŋakkere jangde hana adda woppere golle jangguinoɓe ko ɓoyani ko jagorgal kalfinangal jangde nder Sénégal holliti wonde maɓe ɓam jangguinoɓe timmuɓe walla hewɓe kam ngam sukkude yolde wonde ɗon no feewi ɓe kollirini wonde ɗum haalano noon haade ɗum ni conseil des ministres to haalano gouvernement président de la république kañum e premier ministre o fof kaali wonde alay sago jangguinoɓe ƴette sabu jangguinoɓe ene ŋakki kadi président de premier ministre o e déclaration politique générale kañum e hoore mum arti hen wi jangguinoɓe ene poti ƴettede kadi ko wiyete jangguinoɓe ene poti ƴettede so jangguinoɓe ƴettama alay sago kadi ko abri provisoire woni caalaji ɗe ɓe janggata ɗe wawa mahede ɓe dañno ɓe jangguinen yaari no yiɗirani joni beela ɗum ɗo ina wawi jeeyede e peeje ngam dartinde woppere golle jangguinoɓe e janggoɓe eyyi ene foti jeeyede kam ɗum ɗon kam ene jeeyano kono kamɓe jangguinoɓe ɓe kolliti wonde eɓe jaadi eko laamu ngu wi ɗeɗo balɗe ma ƴettu e balɗe garoje ɗe hakke wonde ujunnaji ɗiɗi jangguinowo beele usta kam gasnata kam ha laaɗa han jangguinoɓe ene ŋakki ma ustu kam ujunnaji ɗiɗi jangguinoɓe ƴettama ma ustu no feewi ko ŋakki o ɗum noon kamɓe hooremaɓe jangguinoɓe ɓe mbiya ɓe jaadi hen ɗum tagi noon ma ustu kam koɓe mbiyata eɓe dartine golle mabɓe ɗe demen jokkude yewtere men keɗeɗen ɗo feere nde Balde Ahmad Tidiane addi kadi kankone ngam ñawdude walla woppere golle jangguinoɓe walla janggoɓe na acce eɓɓore ko hana ƴettede fiyo ɗum ɗon on hewtite haray koko wiyete kon cours de rattrapage haray ko ɗum waɗete cours de rattrapage donc so tawi woni murtalde noon ko niveau école goto tawi woni ko l'école ji ɗin fof ɗum no puusa e état on haray kaɓe prévoyi ɗon fi waɗugol examen ji ɗin ma composition ji ɗin ɓe ɓeytoya lewru ma yontere fi dargol ko honno hewtitorto konko woni waɗaka ɗum konko fuuji ɗon haray ko be hewtite fi yo timmu haɗa kono watte ko wiyete rattrapage cours de rattrapage ko ɗum waɗete Sili Gorbal Sy ɗum koye peeje tan caggal nde teska woppere golle battane mum ina keewi kadi ko ŋakkinta e jangde e nder hitande jangde gila e jangguinoɓe ha e janggoɓe ina heewi beela ɗum ɗo ko ɗum feere wawde ñawdude golle goppama e nder duuɗi janguirɗe ɗe eyyi so golle goppama e duuɗi janguirɗe ɗe alay saago jangguinoɓe kadi tade ene kolliri wonde kañumen en jiiɗi ko jangguinde jiiɗi kala ko ene nawra jangde yeeso kadi ƴeewa wadde ko wiyete cours de rattrapage walla renforcement e nder école aji ɗi ko beele kala ko ngakkuno e hoɓe pertuno beele eɓe mbawa heftude ɗum tawa caɗele ngala hen saabu no musidɗo men Balde o wi nane ni ene waɗi tan ko foti jangguinede e nder hitande walla kadi e nder yontere eyyi ko heewi ko bonnata ko e nden woppere golle nane Balde haali beele ko wiyete composition ko so dirtinama walla calendrier e nder duuɗi dirtinama beele wodata ko ɗum usti e tolno woni niveau janggoɓe ɓe ma war ko usti kono noon so dirtinama firti ko
ko ɓe ponno heɓde ko hay so wonko usti kam heewata sabu so destinama firti ko fenno janngude ko maɓe lomtin ɗum e nder jangde nde beele tolno ngo hay so yettaki kam ɗo wonno ɗo ene wawa baɗade ɗon no feewi ko ɗum noon tagi composition aji walla hay examen ji ni hen saahaji ne dettine beele ɓe mbawa heɓde ko heewi e nder kantum horaire woni ko ponno janngude e nder hitande he beela ɗum ustata pellital jignaɓe ɓe nawde ɓiɓɓe maɓɓe e nder duuɗi jangguirɗe ha tengti e duuɗi jangguirɗe laamu woni école publique aɗa andi caɗele faggudu kadi e nder leyɗele maɓɓe ene heewi ko wayno wiyete économie o tinnaɗo jannginowo fof jogii doole wawde nawde ɓiyum to école aji duɗe gona duɗe laamu ɗe sabu so a yi toon joni namdataɗa ko ya yoɓ sa yoɓe kadi ko ƴettanta coɗanta ɓiye ko fayno kaɓirɗe jangguirteɗe ko wayno ko wiyete fourniture goɗɗum kadi ko cettanta ɓiye ko faate comci ha tengte ɓiɗɗo debbo ɗum fof ko hunde teddenti ɗum tagi noon heewɓe maɓɓe kamɓe tinnaɓe ɓe hay sinno eɓe jogii caɗeele ɓe wawa ɓe dañata doole nde nawri ɓiɓɓe maɓɓe to école aji privé to sabu ko école aji publique tan ɓe mbawata jangguinde noon wiyete tan ko école aji publique ɗi yo laamu ngu ƴeew no ustiri caɗeele ɗe beele jinnaɓe ɓe heewɓe hen en nacci ɓiɓɓe mumen e nder école aji publique ɗi beela kadi ina woodi feere wonde hande waɗede hayso woppere golle woppaka ni kono kam wawa ustade e nder duuɗi janguirɗe leyɗe men ɗe eyi ko ɗum kay kala ko ine waɗe minen kam to banggue amen kono noon koye jangde min daari min ceerani e joddade e jangginoɓe kañum kadi e laamu ngu kala ha tengti e janggi toppitiɓe ko fate jangde leydi men e kadi e toppitiɓe jogui jangginoɓe ko hen fonction publique ene waɗɓe ministére uji goɗɗi joddade mabɓe yewtide mabɓe ko peeje poɗɗe daɗɗede beele ɗum ɗo golle ɗe ene mbasa dartade e jangde nde ene mbasa dartinede e nder école aji ɗi sabu so jangde nde dartinama école aji ɗi wonko heewi ko bonnata e nder jaarugol yeeso jangde nde a jarama seydi Sy mi yettima no feewi min hoore mi yettima mi salmini mi juurimama aussi ɓe janngoɓe e jannginoɓe moni kala torama hayso ni ɓe mbawa woppude golle ɓe janngoɓe e jannginoɓe moni e maɓɓe kala torama hayso ɓe mbawa waso wadde woppere golle yoɓe tinno kamɓe etoɓe timmina e francinkore ko wiyete ko quantum horaire beela ɓeɗo sukaɓe janngoɓe ina mbawa ɓamtade jangde ko famɗa suura heewa lammine wote jawe ɗum en jetti Saliou Diawo karalla juɓɓinanɗo en nde yewtere ha yontere arore so weeli guenon minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako dagimi dina imantore lilo yaɗo izzati bel goda gidaɗo khairu bariyati burnaɗo takleno laɗo khairul ummati gerdaɗo tano nabiyu ibrahima sallu alayhi wa sallimu taslima tona mi hande mi jippi holde muhammadu miɗo silmino doɗa annabi ahmadu miɗo hofna mawɗo nulaɓe iwɗo to wahidu higonar ko mbirumi bege husuwatima عليه وسلم تسليما دني سر يدن لا دو اوني مينوتوري بيغون دين فامي ويندي گيم دي مي مانتيري جابا غولورو دانيور دما كومي تاسكوري نومي ياك تانغوسول وغاتي ابراهيم صلوا عليه وسلم تسليما جابا مالورو تتبرو حرم منزلي اتتاورو دن علي عربي الاولي حماد سر لا دو اخر أولي وري لuttuɗi lebbi sey njurorima sallu alayhi wa sallimu taslima hamaru Allah ceniɗo wangini sirri mum e nyalade yownude sappo jemmade ɗaɓre mum ɗon Allah jippiniɗa ha mawɗo nulaɓe mum dow lesdi latti cenide jumla umuma sallu alayhi wa sallimu taslima nyandere jemma dañego maɗa e makkata ɗon labbi gefti jayliya e nani kabata diga nyande man shaydanu irliti wawata hana asda goto e yimɓe maɗa jahima sallu alayhi wa sallimu taslima adañaɗo makka nulaɗo akhirul ummati anulaɗo Allah ceniɗo rabbul izzati ngam maɗa artuɓe hebrida janubuwati daga nuhu adamu musa ibrahima sallu alayhi wa sallimu taslima diga yeso takle
nde Allah holli suɓego ma sey umri dow sujidango annabi adama ngam zati mako o takri ɓe annorama allahu akbar mawɗo mawnini fima an wonamo Allah ceniɗo takri e zati mum nden umri takle no ɗuɗuri nuɗɗina tokka ɗum tokkuyiɗo fuu hisi non mo luuti o halka ɗum ɗum suudu kisndam Allah surdinirima yanange kawnu e jayli Allah to wangata ngam jayli ma annora giɗɗe bo girata sey gaɓɗo yirata jayli gaɓtaro wawata annora zati ceniɗo wangiri hama deni Allah muyino wanga wangini surama annora Allah ceniɗo an ɗum zatima ɓeɗi lesdi be asamanji ɗum annorama subhana rabbi mo sufti mawnini fima nde alati asli e takle an woni sayidu be maɗa Allah ka tawritale muhammadu an laati mawɗo nulaɓe an woni ahmadu an Allah hosi e tawale sufti subima anulaɗo ton daga yeeso annabi adama ha yaago dargal dina kisndam dinama non jumla annabo en fulati sukaɓe ma jibrilu mawɗo malaika sukanima nde a haratirama tagego taɓɗo ma mantima nden ɓamti dow kala tagne teddini darjama ɓeɗi lesdi ɓe asamanji fuu sey indema ɗum hefti an woni annabojo rahima gettaɗo Allah ɓe sendi goroɓe innuma kolaɗo Allah ɓe ewni ɓe esdiri indema ha arshi inde ceniɗo windi e indema min seedi Allah ceniɗo sufti suɓima dabbaji bolwi sewri jemma dañegoma asamanji ndimbake nyande jemma e ƴegoma aljanna yenwima sewri ɓe fatakima an jumla mobgal takle fu seyorima tanamaɗa kam heɓata ko an woni wahidu dow jumla mobgal takle an woni walidu giɗo maɗa nder aljanna lattan khalidu min gettiya jagorɗo ibrahima sallu alayhi wa sallimu taslima toni yiide jalima nasti am ha'i e aɗowol wana ɗum fewrena ngam hawi e ko moy to fewnima tokki lawol begi e to yerdu Allah ceniɗo hokkutu fima muñanam mi mangtanulaɗo akhirul ummati onulaɗo Allah ceniɗo rabbul izzati be mako Allah ceniɗo takri bariyati nda artiraɗo tagego timminirama hamidoyena inde nulaɗo khairul ummati be barka bayi gawsu sahibul faydati ɗum moƴƴe Allah ceniɗo rabbul izzati min bo mi hebride barka ibrahima ɗum moƴƴe Allah ceniɗo rabbul izzati min bo mi hebride barka ibrahima ya ɓiɗɗo abdullahi baban fadima ya baba ɗaybu baba abu mi hofnima ya sinuɗa ha abaru gayyami yettima ya baba gasimu bahima sifa maɗa woodi ɗuuɗi tampini wasifu mboɗiri kamaɗa ceniɗo fawniri yusufu an wurdi moɗugo jumla mobgal takle fu an ɓurdi woɗugo jumla mobgal takle fu bana ma heɓa katano ibrahima ngam barka maɗa ceniɗo yarami rawdama semi doyna tuggita inde maɗa mi mangtama ngam barka maɗa nulaɗo hikkami tammoto ha samga nammi mi hijjaɗay bami zuroto seedago ndawa lorde maɗa mi begoto giɗo am suɓam suftam a yarami hama be
be barka maɗa ceniɗo yarami rawdama semi doyna tuggita inde maɗa mi mantama nden mi de a janga salatu summa mi hofnama ha yagata sahibul wagati ibrahima ya rabbi barka nulaɗo maɗa mi wusake ta hoosu yonkimi maya se to mi zurake nokkure ha giɗo maɗa wali mi ribake to mi mayi bo hollam mo nyande qiyama nangam mi morti nulaɗo tata mi halkoya nasdam mi nema e haaji maɗa mi dumoya lesɗowdi cheikhu tijani khatimil awliya hami wonda be giɗo maɗa ibrahima kolaɗo allah mo yide muɗum wajibi dow julɓe nan ko mbi'anmi an ya sahibi yiɗumo a jaggora yideda ha ɗum annabi dokkaɗo setugo hisna nyande qiyama riskego yiɗgo mo hewti martaba artuɓe artiɓe yimoɓe nuɗɗinimoɓe walluɓe e konuji mawɓe sahabo en be shayduɓe sorriɓe yonki e jawdi dow islama shedane yamide nulaɗo akhirul ummati be ahmada tijani khatmu wilayati be cheikhu ibrahima sahibul faydati be yide cheikhu jawoymo ibrahima be yide madame idrisidi abubakar be ibnu khattabi khalifatuma umar usmanu bena aliyu ha wonɓe ha badar be jumla alul bayti yimɓe rahima be yide madame idrisidi abubakar be ibnu khattabi khalifatuma umar usmanu bena aliyu ha wonɓe ha badar be jumla alul bayti yimɓe rahima be jumla ɓen ɓe a ferdi makka dañordema tammiɓe wernima ɗayba ɓen walloɓe ma non mogoyiɓe ma yerdi seedi nulekima seediɓe dow anulaɗo takle umuma ɗum yiide ma woni yiɗgo artuɓe wargo ma ha annabaɓe fuɗɗi annabi adama ha yaago annabi isa ɓingel maryama yaɗa ha bajjo giɗaɗo allah yiɗima ɗum kayre wartata yiide khatimil awliya cheikhujo wirdani seydi imamiya to nde ɗuuɗi warta ɗum yiide sahibu tarbiya barhama sahibul wagati ibrahima be yiide maɗa mi yiɗiri mobgal diga jumla may be ha e wonɓe e duniya wallahi yiɗgo ɓe gonga wolwugo nariya amma mi yolori gawsu ibrahima be yiide maɗa mi yiɗiri mobgal awliya diga jumla may be ha e wonɓe e duniya wallahi yiɗgo ɓe gonga wolwugo nariya amma mi yolori gawsu ibrahima ndayam mi wari ton akhiriyel zamani nden gedde ɗuuɗi mi tampila attugo mumini ngam barka maɗa e moƴƴe allah mo haymini ɗum on mi tammori hisnorego jahima ya rabbi allah ceniɗo barka nulaɗoma riskam mi seeda e duniya jam dow dinama ɓesdam mi yiide waloɓe hokkumi yerdama ha am katorde ceniɗo jaabuye hama ya jawmu laamu ceniɗo allah mi yettima be hoynanego yusɓaman tanulaɗoma ɓurnaɗo on mo a takri nuru mo zatima mo a yerdi inani ceeto nyande qiyama toni himma kasi mi tampitama ɗon sey mi jooɗa mi jeeɗa ɓorna jamalama miɗo jooɗi jurngini numta jemma dañegoma miɗo yetta allah ceniɗo wo'ini fiima mantore kam qur'anu artino mantima ha allah andini tagle teddini gikkuma ha wima an kami towni darja mo innuma nder sunna maɗa fayla ibrahima ya rabbi
bisalli be salatul fatihi doda habajjo e alo tan madihi wanjan modokke ha olata orabihi ribori donge damma yinastina ima sallu alayhi wa sallimu taslima ya rabbi salli be salatul fatihi doda habajjo e alo tan madihi wanjan modokke ha olata orabihi ribori donge damma yinastina ima sallu alayhi wa sallimu taslima. To kiwitina keɗitiɗon bo ɗo fu min gaddiragare taskiram jaminɗi hande moytinɗo taskiramji ahmad arab abubakar azare kawtuɗo taskiramji ɓiliɗi ibrahim iromo dake min muhammad abubakar bokos wiyatowon balen jam.